Gooto de woni. Ana noon mi yaata yango mi ara mi ñammina ɗum ɗo fof. Onon kadi kon juuɓe ɗo waawi waɗde no mi waɗirta noon. En fota ter, hay gooto ɓuraa ɗo goɗɗo. Hare ko ɓaa ko min ngaddi on ɗo, ko ɗum ɗo waɗi Islam ɓuri ɗo. Mais ko hedditi ko en fota ter. Mi faala à partir de ma hannde, yon ɓurtu. Onon kadi no wonɗon gollirde noon, ɓeydiron noon, moƴƴintinoɗon taw ko noon adi. Parce que sa sattinande gorko, o yiyay taw ko o yoɓata. Sa yeeyiri hoore ma 500, ko 500 soodirtoɗa. Sa yeeyiri hoore ma 1 million, ɓe soodirte 1 million. Donc ɗo e ɗum, moƴƴintine. Ɗum ɗo mi jonna yo change on style ji mon. Change on fof, mais hare ko hawa ɗon. À partir de ma hannde, à partir de l'instant, mo kala darana e hoore mum. Ɓeydon prix ji mon ɗi, parce que ko yon anndu depuis nguutu mi ɓeydi 20%. Et c'est clair pour tout le monde. Na o ma, on fof ɗum fof. Haray ko ɗum mi gayni noon haala ko mi haalta ko. Ok, problème alaa. Mira, Mira, moi je suis pas d'accord. Min mi wona pour few. Ah. Ko haalɗa ɗo ko mi wona pour. Mi wawata ɗum ɗo min. Ok. Miɗo heɗi ma. Merci. E nden taw, golle ɗe jeene 10 ko menen watta. An ko wonan ma wo ko yowgo jooɗo ka bureau winda oɗo naadi oɗo naadaali. Mais hendotoɗo mi yaha déplacement woy tous ko mi yahata ɗo ni. Mi yaha min golloya toon haa woten si arti ɗo ara ceeci mum fof no hunti. Marɗa an wo ko windugol signa, a wata yettade min ɗo ɗa ɓeydani min 20%. Min on ɗo mi wona d'accord few. Kanko ko inni golle makko ɗen, programme makko on, na ɗo watta, ko voyage mum. Hara anen kadi ko no waɗirano ɗen, en heɓayno ko heɓata kon. Mais mo anndi enen golle men ɗen, kala programme men, kala ko watten, ko ɗo waɗeten. E wata wonde gootum. En alaa ɗo yaltugol ka. E wata wonde gootum few. Donc, faami, donc wata wonde gootum. No woodi woɓɓe hara ko 20 000 heɓata, woɓɓe 25 000, woɓɓe 50 000, ça dépend. Ittirno mbuuɗi ɗi woniri o. Donc wata wonde gootum. Ko ɗum noon calculta. Na fiɗa faala waɗde. Ɗon suti lan. Mi lanndi si ɗon suti lan. Ɗon suti ma de. Si ɗum ɗo tultunogo juwayno lan, surtout an. Awa min, mi gayni wowlude ko mi wowlata ko. Est-ce que oɗon faamude? Wona en gootum, onon on hewtaali ɗon. Il se peut que hewtoyon ɗon. A faami? Mais ni taw on alaa on niveau ɗon. Ɗon anndi ko honno mi waɗiri haa mi mooɓiniri on ɗo? Ka ɗon anndi ko honno mi waɗi haa si hannde ɗon warde jooɗo ɗo ɗaɓɓon client in non ni e ni e ni. Awa min haalan kam mi gayni ka jooɗude, mi renonsa taŋooji an ɗi. A calculé, parce que heɓooɓe franc Guinée, heɓooɓe dollar na gootum. An ko dollar heɓata. Ko wonɗon haala ko woni kon ko goonga makko. De quoi je me mêle, toi? Ko goonga, ko goonga. Anndi ko a heɓa e mbuuɗi. Ano ɓay a inni ɗa suusi mbuuɗi ɗum ɗon. Hertoɓe. Ɓe fof meɗen suusi mbuuɗi, ɓa kanka ko fiiɗi woni e sontirde ɗo. Kono lanni jooni e waawi en fof yoɓugo ko haali ko lanni. Hannde ko escroyagal jokkuɗon ɗo, ko naafigiyagal de, ko haali kon ko goonga. Ko naafigiyagal noon. Onon konto ɓe toon ni. Min heɓay. Honto, honto? Min on ɗo mi wona d'accord. Ko golle ɗo. Ɓano ngono ko naafigi woy. Jooɗo de ɗo e naafigiyagal mon ngal. Min mi maayata miɗo udditi gite goy. Mi warta. Mi maayata miɗo gite, maayata miɗo siññini. Eh, an no fiyalla attention, ah. Ya an ɗon ko faala ka faɗa. Onon tigi ɗon anndi sarde satti kan. Voilà, déjà an ay ni sarde no satti. An a accepti yo on 20% ko ɓeydi ɗon. Hara kaka ɓanndu ma, hara yo siftayde ka boyi makko o jooɗo. Ko accake kon ko on ɗon haali ko ɗon, ko haali kon ko goonga makko. Mira ko haali kon ko goonga makko. Tawtemo. A tawtemo ɗo ɓa kon naafi. An en ko inuɗa ɗon 20%, aw ko tawdu ko ma ko ngina sade no satti de. A déjà ko 20%, ko 20% wona 30%. Ko 30% ɗum ɗon sonjay, kono 20% ɗum ɗon an tigi ɗa waawi. Ayre yaltude ɗen yiide kon fe. Ah. Kono ko yewtuɗen ɗo e famude taɓa naafi. Ko débat ka ala. Débat ɗo naafi famudirtake yehe yandi. Escroc woy. Yehe yo escroc woy. E kan, wota jaɓu nan. Gooto noon mi felande, ray ko Gaza on. Nde Gazaare, nde nete nde Gaza. Min yo billa wala, min yo min sende ko min capitaine. Ɓe na septa o woni ɓeydi 20%. O woni wadde sulmu, sulmu on ka nder, e nder o ba. On ɗo voyage de pays ji ɗin fof no fanni pays mo tippali. Enen, ono wawi kiligol. Hay barrage en feƴƴal ɗo kamɓe ɓe na ɓe jaɓi. Franc Guinée dollar ɗum ko gooto. Kadiatou. A welti quoi? Oh, ben. Walla a welti. Oh, alhamdulillah. Donc, parce que no wiirma ni, tan tanƴini enen ɗo Salla jaɓi, e waawi wondugol. O waɗi tan moƴƴere. Ko min e tama tum, ko fijidal mi ɗa. Danfa. Fenaande. E dekke noon waɗi haa mi huttike ma min. Are min Sasuke. Ɗi noon piiji tati. Ɗin noon si woni haa mi anndi ɗi hoore ma, hara en gayni complètement. Dekke woni haa mi hoolike ma min aɗa nani. E saba ko min tama waɗu muññaare, waɗa respect. Teddina lan. Teddina mawɓe men ɓen. Habboɗa résultat ngo min kadi. Ok, ella wala min kadi so Allah jaɓi. Mi promiti yo, janfotaako. Ko enen ɗiɗo woni neene gooto, baaba gooto. So Allah jaɓi mi janfotaako. Kono tigi mi faala. On yiyay no, on yiira yeeso so Allah jaɓi. Ok. Voilà. Ɗo min kadi. Ok, min kadi. So Allah jaɓi. Promiti yo. Mi janfotaako. Wallahi no weltumi dewgal ngal. Allah moƴƴinani. Ok, anndi ko mi falama langol. Mi halante histoire seeɗa ko waɗi ko senndilan e rewɓe am ɓen. Jombuno portojo. Jombuno portojo e Suisse. Ɓay mi jombi mo, mi yanguduno moƴƴano. Parce que kanko waɗi han mi heɓi kaydi. Kanko jonni lan kaydi. Ɓe ɓannana ɓiɓɓe ɗiɗo. Ɓe ɓiɓɓe no Espagne. A faami? Jiiɗo ha. Mi faami, mi faalama nan Gine ga. Mi yiltitoyi ɗo tun saa'i goo, o nandi divorce hakkunde amen. Tawi mame senda mbiyen jande, kon bankiran on, oto jande, mi sendi ɗum ɗo. Ɗo 50-50. On tuma tawi mame ara Gine. Dans Afrique, nenan inni, ɓe commane lan, miɗo yaya. On ɗon mi walaaki a yimo une fois ka famille to. Non, non, mi anndaa on ɗon. A faami, ɓay jomani lan on ɗon. On no war ɗo tawi la, mi yimo mo tiggi, jakkana ko tiggi kon fof feewi. A faami. On ari ɗo mi yimo mo juula, ko juulay, ko janngay, kanko tigi si obligé tan, tawi man futto juulugol ni kadi. Parce que Europe to hannde aɗa juulata. Ko aussi, ko mi e porte ɗum woni kay. Dawra jonta. Jemma on fof, bimbi e kikkini, jemma e noon, ko mene woni e porte. Ok. E sa faami. Kono waɗi haa siki mi woli mo. Wattira janngugol Qur'aana ɗo seeɗa. A faami? Ayo, foti ɗi laawol moƴƴungol. Mi yimo laawol moƴƴungol. Mi acci mo ɗo, min mi wi programme Suisse, mi yehi. Mi arti tawde mo gorko ko nder suudu am. Ee, astagfirullah. A min kadi, si Allah jaɓi, mi promiti on, fittanay on ɗin gonɗi. Muññe, muññe kam, si Allah jaɓi. Ok, problème alaa, min kadi, si Allah jaɓi, yejjite kon ko feƴƴi on fof. Min promiti on, fittanay on ɗin gonɗi, yejjite kon ɗon fof, fes ko feƴƴi kon. A fittanay gonɗi bili? Mi fittanay on gonɗi, am ɓe mi fittante gonɗi. On ko feƴƴi ɗon fof, hakkunde ma e portojo on, on ɓe yaay ma ɗon o. Yande mi jeejima, yejjuɗo ɗum, tawde stress ma e. Habboɗa ko woni e arde ko. Ya. So Allah jaɓi, mi fittante gonɗi nan. Ko en gooto. Iya, ko objectif am wonno. Debbo moƴƴo mi faala, debbo fiiɗo mo mi sohli. E anndu ko miiji. E anndu ko faala ko. Kono nde mo faala. Hannde mi ƴettete ɗo après mi waɗe sorti seeɗa parce que ɓay mariage no nefal ko ɓiɗɗi. Yaltiden, mi annda kan kadi ittama o, no. Pas de problème. A ƴettata noon ndiyam ɗan ka? Mi ƴettata. Voilà, j'aime ça. Min ko bere ko ɓira on mi yarata. Ɓira ne? Ɓira. Ayi, ɗum invité ɓe. Allah yiɗi kam. Ah, mi invité ma. Y a pas de souci. Ah, ok. Jooni naati, change ɗa, lootoɗa, gayna. Change ɗa, femme prépare, après tawa lan ɗon may. Ok, o ñaamta seeɗa? Non, c'est bon. Pardon, to mi ñaam seeɗa. Mi ala ñaamde taw. Ok, problème alaa, jolla naati. Ok, ok. Allo? E an kadi accu ittalan ɗo, fii Allah, a joɗɗini lan ɗo e perdingol lan tan o. Depuis mi jooɗii ɗo haa jooni. Hiro ma ɗo, hiro ma ɗo haa jooni. Donne-moi 5 minutes. Haa jooni. Sa alaa arde min la yaade parce que je suis fatiguée comme ça. Kan tun mi habbi fii Allah. E nder 3 minutes sa alaa ɗo min mi yehi. Kan anndi ɗum ɗo. Depuis mi ar ɗo himo inna mo arde haa jooni. Ça va bien. Ça va, tu vas bien? Oui, oui, et toi? Wa, ko mi joɗɗi ma ɗo an to? Ah, ko goɗɗo mi addi. Ok, tu peux? Oui, tu peux. Oh, jiyo labaɗo, no laba nani. Sérieux, sérieux. Merci. La laba moƴƴa noon. Merci. Ça va? Ah, ça va. Welde? Seeɗa. Oui, oui, et toi? Ça va, tu vas bien? Marsude seeɗa? Seeɗa. Laba nani. Merci. Merci. So ɓeyɗa la, mi ndaari ma ɓaawo tun haa, mais voilà. Ah bon? Ko laba kono laba ma haale. Bon, ko ni joɗɗi ma ɗo an to? Goɗɗo mi abbi. Lan ɗo non yiidugol e goɗɗo, jooni mo ni mi abbo mo ɗo. On mi abbi. Mar rendez-vous on tesku ne? Seeɗa. Min tigi ko ɓaawo ga mi arno, walla joɗi to kono. Du coup ɓay mi yi'i ma ga, min yo mi ar. Ah, ok. Non, franchement, no jooɗa laba. Ok, merci. No laba few. Ay no gollo mo no ma alande. Ah bon? Eh. Andi ka debbo moƴƴo, ha, sa wattike haray no woni free. Arno ay nala mi exagéré de, parce que ko laba ko ma haale ka. Quand même de. Voilà. En fait, min ni, ɗum mo no ma haalande de, laba moƴƴa no. Ah bon, merci. Ɗum mo no ma haalande depuis lo sa change ke. Hay mo yima hannde sa change ke. Haray wawi laaroto goɗɗo nayi, goɗɗo yiyata ɗo accita. Non, mi fenantama de. Parce que andi, ko yiɗnoɗen pour la première fois, kono mi haalano. Quand même, nde ñande mi yiyatama tun. Ɗon déjà feƴƴi. Quand même, oublie ça, min ɗon feƴƴi jooni. Andi on passé ɗo, ata ɗum ɗon ɗo jooni. Kono ko feƴƴi, ko feƴƴi kan no wowlite. Oh, min quand même, foti an ɗon épargne. Kono ɗe laba dey. Merci. Bon, min ni, ɗon andi non goyi déranger te seeɗa aray no gasa. Kono? Déranger lam mi faamaani ko ɗum tawta haalugo. Ko tuma faamɗa, haalɗa wo mi annda problème on quoi. Ok. Si déranger la, si déranger tala. E ɗo jooni, fii tan juuti ngan ton. Debbo sifa ma, no duwa hara, goɗɗo wonmo takko makko hara ko faamu tun quoi, personnel. Ah bon? Hara ko personnel ko andi oto luɓete ɗum no ton. Est-ce que a faami? Otowal kadi ngal a suuɓata goɗɗo no ton. Est-ce que tu vois? Donc, enen ɗiɗo si en, ha? Mi anndaa si ɗa faamude la. Mi faamaani de quand même, parce que no wonɗa noon haali ɗo, a wonaa direct quoi. Jooni, fii ten ɗuɗɗin haala. Min ko e talan ɗo ni. La waawi gérde ma très bien. Mi gollanama, mi lawama waɗande un an de travail. Lawama gollande un an fii ma an tun. A feeti? Ko mi wonɗa haalande ɗum? Mais attends, doucement, calmons, s'il te plaît. Accu fii Allah, ko ɗum ɓeynata gorko ko dugula. A yaltida e copine an. Yiltoɗa ɗon inna kadi min ɗa waawi lan gérugol. Mais gérugol ma la waawi change de vie ma on complet. A min a waata. Min déjà on gorejan ɗo mi waata ɗumannaade janfaade on ɗon, a faami? Mi waata mo janfaade, an noon si ɗa waawi ɗum ɗo min, Rabi, je ne peux pas. Iɗa wiide pe ko o bulo ɗo wondindiranimira ne. Awa min depuis min fanɗi te, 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 haa mo te, te, ko min e makko. Wonaa ɗe golle ɗo de min janngidi haa min hewti ɗo. Sinana copainjo makko. Mi haalante no haala ka yeggitata haa maaya, kono yo Allah accu sabu. Mais arrête, s'il te plaît. Min ni yo Allah accu sabu. En immi fii Allah. Accu, fii Allah faamotire. Hey, lawma golla, mi waɗi 2 ans, mi gollante 2 ans. Yo to mo waɗa gollande, ara wona mi fii Allah, laisse-moi. Rabi, c'est bon chance ma o. Y a pas de problème. Hein? Wow! Mais quelle femme! Bébé, amin ko no laaɓi. Gorejo ma on ni? Gorejo an on ni. Mi newima expliquande fii makko. Ko gorejo an on ni. Nden ko ñande mariage on ko ɗo wonno takko ma toon, ne? Kanko wonno takko an toon. Wonno way, ko inde ma? Gorejo an on ko moodi an ni. Aminata, miɗa wayla noddude Mina. Mina. Wow. Ko no business on ɗa watta? Ko salon mi gani janngugol. Ko salon muditi ko ɗon woni golde. Min kam mi yaha ko salon e waɗde. Ah, bon. Mi yaha ɓe nama maraba. Maraba? Ah, ok. Ko salon. Kolo ma ka, mi nani inde ma. Min kolo ma, mais nder ma, min ma, mais. Ah, ok, c'est bien. Ah oui. Ouais, c'est ça. Kono fewde, a ngala jombaaka taw. Jombaaka taw. Du coup, ɓe nganndo ka ƴettuma, wina fima moƴƴa moƴƴa no woori an ɓurɗi o ɗiɗi. Wadde tigi pus. O alaa sikki gorejo makko mo woli ɓurma an. Maintenant, min kadi ko ɗo ɓe kala. Min mi jooni yo aru, mi iya makko ma, ko on hakki tan. Non tenka, moƴƴa. Alors, jooni mi ari, mi waawi yewtude. Wallahi, gore jango ɗo heɓi. Na mere gore jango ni, sa yi mo ko réseaux sociaux. Non, memotako. Je ko mi memo. Daga modi am no lata. Sa heɓi wandi ne ma ɗo, est-ce que a ñay? Wa ñatako. Gore jango min gayla, yalani ma Allah okkore si ko mi heɓi ko. Allah ma. Parce que andi siɗa hiɗi goɗɗo, ko bonheur ko heɓuɗa ko, ko ɗum ɗon yalantoɗa mo. Quand même ɗo. Walla lan tori yo Allah feppindin nan e modi an. Okkora ɓe ɓiɓɓe wurɓe waɗaɓe barki, an kadi okkora ma sifu ngal ɗo dewgal. Ko ɗum ɗon mi tori. Non, on ɗon ɓuri moƴƴude de quand même. Donc, ɗum ɗon ko dewgal ngal luttata. Ɗum ɗon yalade. Dewgal ngal luttata. Anndi sa yiɗi ɗo ɓiɗɗo ma, emo yiɗi ka tan. Ɓuray. Ɗum ɗo, keɓo ɓiɗɗo mon ɓe hoore jam moƴƴere. Aɗa ɗo weltondira. C'est ça. Ah, an kadi a jom makka. Mi jom makka, jom makka, Allah arani. Sa walla e meɗa. A faala fi ko crise mi yana ɗo. Oh, so waɗi tan deuxième femme, ɗum ko goɗɗum noon. Gore jam, waccu ndaare goɗɗo go. Accu ndaare goɗɗo go, jooni yo wallito e ndaare goɗɗo go. Ah, problème. Salla jogi. Dara e Umar, jombo makko. Ka, déjà yannini goreji makko no ari mo wonde e mum to. E o ko jombuɗo noon. Kere no min monta deuxième femme. On no mari huit enfants. A mi jogo hoore, jooni min ndaara e nokku go, jooni ndaara e nokku go. Ah. Salla jaɓi. Jooni. Gorejo an o. Mi weltanike on, ɗo ala visite. Ko anndindirɗen kon avant tout. Yara Yalla ɓurtu ɓeydu ko hakkunde ɗen e laaɓondire, parce que kala ko ɓe go'an waɗi ko mettata ma Allah. C'est ma femme. S'il te plaît. Mi yiɗa men kadi ɓa woni dilla woni kam. Weerani makko. Si Allah wiya ko haɓa tous. Kala ko faaɗo landena. Ok. Min haɓata. Suna e fus. O mina tan o welte to goɗɗi ɗo. Si mo ɓantoto. Femme. Amin. C'est ça, min ko Bili. Bili. Parce que sari hamdallah. Ala mo andala. Femme. Femme. Joni? Joni, ko mi inna ton, ɓay ɗo yiɗi ni jogondire. Ni dewle ɗen, sa ŋaññinaaki an e moodi ma on seede, ma e ɓeɓi ma on seede. Ɗum ɓay na juutino laala, yewtu. Ok, problème. Oh, mi ñaamino. Mi ñaamino, mi ñaamino. Anndi, mo yahay ko golle ni, ni mo happa, client no addi mo. Yo mi yew. Laawata ko prochainement. Oh, bébé amen là-bas. Bon, c'est bon. Onon hanki welirno? Ah, welno seeɗa. Ça va. Mi gayna e fen, mi weliraali la. Manda ko mi weltaaki ko nges ko. Hande de a weltaaki, manda ko mi weltaaki. Ko ngono courage, manda ko lo. Change. Mira haalnalo nouvelle ko faala wadde nder ga ko. O haalni min de. Mira wo kanko mo faala e ɓeydango recette ka nder bar nder ɗo. Malgré mo andi no saayi on fewndori ɗo ni, omo faala e ɓeydango. Min noon ɗum artata e hoore am. Fi on, imagine ni o lor ko wonden ka saare ɗo. Saare nden no satti ha e yango to ɗo jemma peeto harede yango. Mira ko noni golle makko ɗe nder ga ko so jaɓi mbuuɗi o konti. O etta ɗo, o dépense o ko penjo makko kun arzunu mo maɓɓe kun hay ko welata landa. O etta o dépense on ɗon. Min on recette ɗon ko ɓeydi. Ma chérie, sa jaɓi e muññotono wonen ɗo, an tigi ɗa inni sa yon no sattini. Mi wonanma, an sen jaɓi muññoɗen wonen ɗo, an aɗa inni sa yon no sattiri no. Kono noon ɗo ɗo no ɓuri zéro kam. Ok, problème ala wonen ɗo. Parce que ni saare nde no satti.